caggal yettude Allah e julde giɗo mum sallallahu alayhi wa sallam on calminama kala to ɓiɗɗo pullo woni e duune baba adama o salminama calminade teddude e gondude e nedi en calmini mawni men sehil men on woni jantal mara hono ceerno Muntaga Seydou Makki Nour Cheikh Oumar mi salmini ceernam sehilam hono Hadja Madina mo ceerno Bassirou Muntaga daha Cheikh Oumar en calmini hono mawɗo galle o hono kaw Abou Diop a salminama a juurama mo limti kala juuma kala pinowo ɗo e Pindi TV tan on calminama calminade teddude gondude e nedi e en garti e nder yewtere men wonde fayida nde hono comedy show walla mbiyen jalnika tawa ko ɗo e nder Pindi TV tawa noon mi yewaka hen hay saaha goto muɗo wondi hen e banirabam worɓe ɗiɗo ɓe ɓooyi ɓe dusdemi e yewtere nde hono Amadou Diallo e Amadou Tidiane Ndiaye bisimilla moon mi salmini on calminade teddude Amadou Tidiane Ndiaye salmin bandiraɓe eyyi mi salmini bandiraɓe kala jeeɓo Pindi TV mi salminima mi salmini mawɓe galle ɓe Abou Diop ene wonde Daouda Dia mi salmini bandiraɓe amen sehilaɓam Mamadou Thioub e Aissata Keessa Ba Moussa Yanko Daouda Hol on calminama eyyi hande a haɓama a waɗi vaccin ma baɗɗo fayida Amadou Diallo ni salmin bandiraɓe eyyi aousubillahi mina cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim wala hawla wala quwata illa billah eyyi mi salmini kala ɓi pulloɗo wawi wonde Aissata wan mi salmini Pindi TV naɓe foof jani goto mi salmini mawɗo men woni Abou Diop mi salmina Daouda Dia e ha joni tan ko noon tan ko gownomi yaadude moon yewtere moon comédie show Amadou Tidiane Ndiaye aɗan nodda kam guila hanki ha joni mbiɗa yomi nodde yewtere nde honko jiɗɗa ɗo laɓɓinde joni ko ɗum noddirmami min ganda ɗum bandiraɓe fof ganda holko noddirta kam ko ɗum woni yo a yimoɓe banɗa rewɓe yimata ɗum men da mbima systéme lawa yiiti eyyi anne systéme lawa yiiti ponɗa ko namnademi ɗum hade ma faade calminaali ɗi no walla komi keppulo aɗa nde mbaɗata mo noddema noddeɓe Pindi TV kadi mbatten émission goɗɗo ayso wan min mi andirama jam fantagal kono foɗɗimi jam faade mi mi andiranima wadde agressé ka mbaɗɗimi agressé mi andiranima wadde attentat walla wadde violence kono waɗi kam violé an hol fof no gaddirta neɗɗo mbiya ko ceerno to wona ceerno ko puccu gawƴal ara tawi mbaɗa foɗodire oho debbo Pulo weltima e maade weltima e teddugongal gueɗe wotan ni weeli heewi desero ayi meman taw min noon gandu tan ko teddugal dakam pullo de ɗum de hande gila mbaɗa ara mbaɗa waɗa gueɗe pulaɓe gaddormi baro solo waɗi fayida de min kala mo yiyani kam nani kam min woni ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo gorko mo jumdonde masino toro ɓuuro sa yaaɓe woliya mi fawma hen soroji juma juuto han jimta sengede hana ɓerde ma wuuri aɗa andi an mo naɗɗa o anda ɗum désormais jamda wonta ɗum haɓɓude mi sonnete kanke or ko defo yor ko or 24 carat min 2000 carat sonnanmami mi yettake 24 nda 24 jeeɗum ko woyen toksoñ koy ndax min mbaɗa wawi mbaɗa yiɗanma kono noon waɗɗum eyyo dande kese bawɗo mo wawa ana goɗɗum ana waɗi o waha e leppi o jemmi neɗɗo tawi ko jolfer ko cuuɗi ɗay ham lekkam ɓe ganda koye mabɓe soɓe gandino koye mabɓe wona min ɓe poɗodira machallah wadde an ko ɗum ɗo ko ni yaari Allah kadi ne andi e sentir kawam e paɗe kawam mbimami
ko ni ɗum yaade ko min yi eyyi bandiraɓe ko onon jiiri guite mon nde wonno min kam jinmi tan ko yo moƴƴu jinmi tan ko yo feew jinmi tan ko yo yubbu ko ɗum gaddirmi on ɗo saabu oɗo télé ko télé mo ganduɗa bandiraɓe fulɓe ɓe fof ne batti hen hakkille donc ɗum tahi noddumi on ɗo kono wona e sagam kadi wona ni jiɗirnomi ɗum Amadou Diallo an ko pamɗa e ɗum min pammi ɗum o yii ko seeɗa o yii ko seeɗa Aissata an kay Aissata a waɗi ko jiɗnoɗa wat tan waɗi ala sehila eyyi min ko jiimi ko ɓuuri wadde priorité ko o yii ko min ñande mi jooɗi gallam tan ha Ousmane Dia gorko Madine Gounass noddimi min kam yomi yaltumi yanomi ndaara eko ko jiiɗom jaltumi ɗo tan dow télé mbiɗa yano tan oɗon nandi bom wallahi an nande or noon ley wonade yiɗo nango ƴew kala ko jiɗɗa mon wat machallah ɓerde ma ɓoowi frigo nayi voilà sakal aɗa andi or noon o jeeyɗo ɗum noon an jeey or c'est joli nice aɗa yiɗi gasi waxal ñaatama fay soɗoto mi wona gueƴum ceerno Moodi o tigi woni jam fan ande kadi ko ni o wonma ni tigi mbimami Allah no seedi wallahi ko ni waɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe holko pamɗon ɗum holko pamɗon kadi e ceerno Mody nde wonno gandal makko e hakkilankagal makko ko ɗum addunomo ɗo gam settademi pour walludemi bandiraɓam ɓeɗo worɓe ɗiɗo ko ɗum noddirnomimo ɗo kono wona e sagam kadi wona noon jiɗirnomi ɗum nde wonno jinmi tan ko yo feew ko ɗum noddirnomimo ɗo mbimami Aissata wona yo feew woto wimo ceerno bom aɗa bonna inde o ko jam fante ko jam fo Mody walla tara yir wala anani wala o jam fima miijo jami wala ñantimi Aissata Kees tottimi wutte ñantimi ba Moussa Yango tottimi wutte haaji ɓe ndewi caggalam a faami lati biteɗe binégar o on puufimi a faami ha ɓandam no uuri jaami mboɗo sikka min woni hen ha tawi min pucci gawƴen ne jooɗi en waɗana tebbuuli en waɗane ɗum c'est pas possible eyyi joni onon holko woni hen fandare mon e holko woni hen miijo mon e holno jiruɗon affaire o saabu min ɗum ɗo kam mbiɗa waɗi kam dépassé hankkadi Aissata miijo ala kono hay goto waɗani so wonani o waɗi foof hande so o debbo min mi woofi o debbo ko saabu fittano oɗo woofnimi debbo joni noon wadde ƴewonno mbaɗɗo ƴewonno mbaɗɗo mbimi jaafoɗa seeɗa min mbiyamni ko an waɗi holno mbaɗɗiɗum min woni mawni ɗonam mbimi sa accidide me debbo o ɗum fof artano hen Amadou woto wi noon kay ala woto wi noon yehi mawɗo sigi heɗo haalama tan mawɗo sigi hankkadi ha woni mawɗo debbo cukalel ko heeɗelde mum saccat ɗum ha laaɓa cukalel ala ko waɗata mawɗo Amadou min anda komi mini ndene pawmi en tungo tan gara mbaɗa kam soutenir walla wona
mbaɗa kam soutenir mbaɗa kam jappal jum mi an mi pourquoi on opposant mi on opposant mi ɗiɗima jogani opposant ko pouvoir so waɗi mi waɗi campagne am e oɗo suho debbo ha waɗi accepté aɗa waɗi opposant amadou wona gonga waɗa campagne mbima min mbaɗɗanmi o sok debbo campagne an oɗo fof mbaɗa opposant wona gonga non min kam jinmi tan ko gonen e jaam onon fof gonen e jaam min ko ɗum noddirmi on ɗon Allah ne seedi Allah o ne andi min ko jaam tan jiiloton ko jaam tan jinmi ko ɗum tan jinmi gonɗo ɗo fof jaam yiɗi Aissata enen fof jaam jiɗɗen musey an ko jinmi wiidema caggal an ka miñiraɗo a faami de te hankkadi mi haccini hami naati hami woɗɗoyi te arande min somi woɗɗi hunde mi ala arrière min ma tokara min ruttade caggal ala a faami de joni noon jinnomi ko ngara tawtami ala tawta tan kay wona Allah tawtodiren tan tokar eyyi tawi ko kollo ko joom doole sen dentini doole men feere men mbaɗi no violence ɗiɗo mbawi goto la paix guitten ɗo manda ko gawƴel moodi mi anda ko manda ko joom fante moodi mi anda mbaɗen no wiyeteno kadi la paix no violence ser play ceerno modi wino ono joni cer pele wino en cer pele no andu kam foti wadde cer pele eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde wonno ko ɗum ɗo wonno hen fandaram ko ɗum ɗo jinnomi ko ɗum ɗo donkunomi son mbaɗino ni guila adan ceerno modi arata ɗo saka jam fowon gasi pouvoir parti pouvoir opposant tawti pouvoir gasi ala opposition so ande hoore mum taw pouvoir so yi ha ronki yaade noddata ko opposition walla mi gouvernement mum mi ardo ndewa ko ɗum woni ko ɓuuri sasa yane wondu caggalam tan ko mi won mawne eyyi salamu aleykum Allah jarama on jarama kadi wonani kam ceerno modi wonta wattu ngam joddade mon kadi jokkidde mon yewtere nde e ko ni tan oɗon jarlo oɗon jaafo bandiraɓe so tawi hon ko ngakki hen gandon neɗɗo timmani so tawi hon ko feewi hen ganden koye jomiraɗo ummi Allah jarama on jarama